hakkunde maggol ka darnde aranere, o timmini, ngola kadi o fuɗɗoyi. Ha yalla, fof no dagi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Tawi ɓeeɗo tun han nani fowtuɗen. Si on yahi, on wernama nokku ngotu, danki wooti, suddare wotere, ta on ɓorto. Mo ɓe ko en yewti, mo ɓe yo walude e conci mum, ɗum hara ella ala. Kono ɓortagol ha gaynata, on waloto sudduɗo suddare wotere, ɓandu mum ɗum guri e guri bakkodira, ɗum ɗon hara dagaki. Wa billahi tawfiq. Hare kala falaɓe hendade ɗiɗo, no timmiri, en wiyay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe ari ka YouTube, ɓe winda ɗe inde ɗe yiyeten yeeso maɓɓe ɗo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, ma ɗum Duɗe Dina TV. Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti, yaltiray ni. Si yaltiri ni, si enen en abonaki, haray ɓe bindol no wi ɗo ko yen abono, ñoƴƴen ɗo, abonoɗen. Ko fiyonno non abonantoɗen, ko fi kala kesi aroyɗi yen wawu hendade. On say ñoƴƴen photo on ma ɗum ñoƴƴen enen ɗo. Si ñoƴƴi enen yaltiray ni, ɓe no waɗa ɗo vidéo, e ñoƴƴen ko waɗa ɗo vidéo, ɓe wawa yiwgol ɗi fof majji no ɗi yiro toon ɗo ni. Ma ɗum waɗa ko waɗa ɗo playlist, e ɗo kadi en yiyay no ɗi sendidirano. E ma ɗum Duɗe Dina TV on kadi, si en ɗaɓɓiti yaltiray ni. Si yaltiri ni ɗo kadi no wi ɗo yen abonné, si en ala toon. On say ñoƴƴen ɗum abonné, ñoƴƴen inen ni sigi no gerɗiɗen ɗa non. E waɗaren ko waɗa ɗo vidéo, e ma ɗum waɗen ko waɗa ɗo playlist, fi yi'ugol, e karma ko ɓe mbaɗa karma ko ɓe sertuɓe. Ma ɗum ɓe ara ka Telegram. Si ɓe ari ka Telegram, wonande jogi en Telegram fo, ɓe ara ko e kun ɗo, ɓe waɗani DR 225. DR 225. Hino bindol ngol ɗo fata on, ɗo uddita ɗo, ɗo ka hino, ɓe wawa yi'ugol ɗi fop, majje. Yi ko ɗum ɗo ɓe windata ka Telegram, ɓe waɗani DR 223. Ma ɗum 225, goɗɗum, kala ko ɓe waɗi musi ko 223, ma ɗum 225, kala ko ɓe windi e muɗum, ɓe wawa yi'ugol. Ɓe taw non espace ala entre DR on e 223 on. 23 on ɗo ko maktaba on, mawɗo lienji, defte ko boni jannude kon fuu. Ɓeɗo ko landi ko mono juulude. Ka darde sakkitinde, o sujja ɗon sujudu goto tun, o yejjita o yaɗinmo, o jooɗo o tawi o salmina. Salmina tun o andita ma o andintinne, nde darde sakkitinde ɗo, o sujudu goto sujja. Honno o watta? So tawi ko ɗon e ɗon, ko yo habbir, o sujja, o jotto, o tayyo, o salmina. Andi o timmini, o ya sujudu. Non o sujja sujudeje ɗiɗi, ba'da salami on, ɓaawo o yejjiti, sujudu sahwi on. Kono o yoɓitay, o wattay sujudu mo accuno o. Sujudu sahwi yoɓitata sujudu julde. Be o habbira, yani konti joni ko salmini ɗon, ko ɗum no woni nul. O habbira, yani konti o tokkiti hande kadi julde nden ka wonno ɗon, joni o habbirno, o sujjuno sujudu goto, o arti joni o habbira non, o watta sujudu ɗimmo on, o jotto, o tawi, o salmina. Joni o gayni julde nden, timmi o complete, ko manko, mankan on o wattimo. Joni no ɓay o salmini ado ka hanno salminde ɗon, ɗum non ko erreur, fi réparugol on erreur ɗon, o sujja sujudeje ɗiɗi, ka o jooɗi ɗon. Ɗen ɗon ko rectification. Kono ɗen ɗon yonata, wonata complément timmintinnugol o ya sujudu julde. Wattay ɗum ɗon ha o gayna, on tuma ɗon o waɗa ɗeɗa rectification on. Wa billahi tawfiq. Wa alaykum salam. Na? Hara julde boni few ko yo fuɗɗitode e ba. So tawi o acci sujudu ka nder, e nder darnde go, e nder darɗe julɗe ɗen, julde ɗen. O luttiri non, o wattali. Wiye ngo sujoyi ba'da salam, sujudeje ɗiɗi. Julde nden ko mere, ko nil, nden ɗon ko yo fuɗɗitode e ba. Duɗe Dina TV. Ɓeɗo ko landi wo, wono ka futuro, woɓɓe aray hara noddinaka, ɓe hewta, ɓe ruƴƴa, ɗum ko salmingol julirde nden. Si woni ɓe jooɗo ɗon seeɗa noon, salli noddina, salli noddini, ɓe immo kadi noon, ɓe juula darɗe ɗiɗi. Ko honno woni ɗum? No dagi. Ɗan maaki, "Sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib." O wi, o wi, "Liman sha'a." Juule aɗo futuro, juule aɗo futuro, o maaki ɗum laabi tati. O inni mo no faala. Taɓa Malikankoɓe kamɓe jaɓa fiw naafugol aɗo futuro. Kamɓe ɓorde ka alansara juula. Ha futuro juuloye. On intervalle wonɗo hakkunde ɗon, nafataake few. Kono ko selli kon, si naange muti, haray ko haɗanoo kon iwi, no dagi on tigi sawanko. Ado futuro on, ado noddinaan ɗum, maa ko ɓaawo noddinaan ɗum, haray no dagi, wa billahi tawfiq. Ko faala wanngaade ɗon, ko ƴettugol corto, wono juulugol ni jooni, ƴettugol corto sunna ngol e nder julde nde, e addugol ngol haa e hakkunde, daroo ɗon juula, maa ƴettagol hakkunde, alaa ko yaali ngol, honto ɓuri moƴƴude? Oɗo ko lanndi ƴettugol cortewol ngol fof ka julde e taƴugol ngol, imma ƴetta ka ngol fuɗɗi ɗon yaha haa e hakkunde, juulira ɗum ɗon, ma ƴetta e hakkunde timmina, honno ɓuri moƴƴude? Ɗum ɗon fof no selli. Yo ndaaru tun ma'ana on. Yani, si tawi ko hakkunde maggol o ƴettata, yo ndaaru est-ce que ma'ana on ka woni e fuɗɗaade ɗon, e ko wonti ɓaawo ɗon kon, yani, ma'ana on no serti. Wa jooni, si on tigi anndaa firo Alqur'aana on, jooni ko haala arka haa e hakkunde taƴi ɗon, aaya on ko ɗon hatti, jooni tokkagol haala kan ka timma ko be aayeeje heedduɗen ɗen, ɗe ɗumanne. Ara noon ƴettoya ɗon. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Yani, haala kan no ɓaawo, ni ka fuɗɗoyi ɓaawo. An a taƴi, a ƴettoyi ka jooni, e fuɗɗo, goɗɗo fuɗɗo tun yewtere en na. Ɓay noon kaari wii huunde kaari, ma ɓaa noon o wi'i ɗum, on tumaati mi jaabi mo ɗum gasata. En o wi'i honɗum? Anndi maana on, ko be taw anndanaama ko honɗum, ko honɗum woni fuɗɗoode ɓaawo toon. Si nano woni, "Ah, min mi faamanaali ma ko wonɗa e wiide ɗo ko de." Idan, Alqur'aana ko noon wayi. Si tawi maana on no ɗumani, ella ala, on tigi o juulir cortewol ngol, darnde wootere cortewol ngol haa ngol gasa. Woni o ƴettu ngol, darnde aranere nden o naɓi haa e hakkunde, darnde ɗimmere nden o ƴettoyi o timmintinni ko lutti kon. Woni o fuɗɗi ngol ka hakkunde maggol, ka darnde aranere, o timmini ngola kadi o fuɗɗoyi, haa ella, fof no dagi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Tawi ɓee ɗo tun han nani fowtuɗen. Si on yahi, on wernaama nokku ngootu, danki wooti, suddaare wootere, ta on ɓorto. Mo ɓe ko en yewti, mo ɓe yo waalude e conci mum, ɗum haray ella alaa. Kono ɓortagol haa gayna, ta on waaloto sudduɗo suddaare wootere, ɓanndu mon ndun guri e guri bakondira, ɗum ɗon haray dagaaki. Wa billahi tawfiq. Haray kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo no timmiri, en wi'ay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe ari ka YouTube, ɓe winnda ɗe inɗe ɗe yiyeten yeeso maɓɓe ɗo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, maa ɗum Duɗe Diina TV. Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti, yaltiray ni. Si yaltiri ni, si enen en abonaaki, haray ɓe bindol no wi ɗo ko yen abono, ñoƴƴen ɗo, abonoɗen. Ko fii honno non abonantoɗen? Ko fii kala kesi aroyɗi yen waawu henndaade. On say ñoƴƴen photo on maa ɗum ñoƴƴen nenen ɗo. Si ñoƴƴi nenen yaltiray ni, ɓe no waɗa ɗo vidéo, e ñoƴƴen ko